بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مسيب جل بتد به إن سلمني أن كلا كواب توم من إدارة لكلا لقال لي دلو نو ويلتنو أن جرنا أن ريحان لك دي إباوغ الله تبارك وتعالى أن ndeno kure barkunde do ndeno kure horminande do ndeno kure hittunde do hiden hebi hobbe meden teddube karamakoobe meden maunube be tawata en fu e meden ko be geli den fi mudum karamakoobe men wakkilani ben sakitangol o da'awa do ka meden ida renti karamakoobe ben duubi din nayewu hewtitaaki be kono juhuuji maɓɓe ɗin wakkilaareji maɓɓe ɗin ko ɓangudi ko feeñuɗi ka leydi lagine hiɗen toro Allahu tabaraka wa taala yo Allahu junnu balɗe maɓɓe ɗen ɓeyda barke on e ngurdanɗan ya rabbal alamin. Ko homɓe woni ɓen haray ko ɓe woni ɓe wonduɗen ɗo Ustad Hafiz Sow ɓe laɓe kalan Darussalam joɗaniɓe en Conakry, kamɓe kadi woni hoorejo radio bonheur o wonɗo Conakry. Haray Oustad meɗen sannaw meɗen tolnaw meɗen jarnaw meɗen innaw ahlan wa sahlan wa marhaban bikum. Bismillah. Haray ɓawonde karamakoɓɓen salmiti en ɗo, haray hiɗen ɗaɓɓiriɓe ɗo toɓɓere himmude toɓɓere hittude nde tawata honɗum woni nden toɓɓere, ko honɗum woni nafoore noddangol Allahu tabaraka wa taala e ɓure ɗum ɗon. Haray ko ɗum ɗon wonɗen ɓe e hewtinde ɓe wawa en fensitande e muɗum e bawgal Allahu tabaraka wa taala. Bismillahi rahmani rahim. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، يتي الله سبحانه وتعالى تول سيني دو يتي دو يتي دو يوني إن جاني مو نيما جمع كودي مو إير جمع كودي إن سيدي كي ينام عند ما ربيت دو على قوم سينا كان كو الله سبحانه وتعالى كوباجو سيني دو لا بلو تول سيني دو هاندو دو لويد إن جيري كلوم en diwani kene on niraɗo meɗen Muhammad sallallahu alayhi wa sallam en seedi ke wonde makko niraɗo makko ko jeyaɗo makko yo Allah subhanahu wa taala ɓeyɗaɓe jamɓe kisiye kamɓe sahaba e maɓe ɓen fof e dendangal juɓɓe moƴƴuɓe ivdiba maɓɓe moƴƴiri ha ñande dalngal daroyi. Haɗay so ɗum feƴƴi e ɓe weltanike ɓeeɗo musidɓe meɗen wonan ɓen ɗo ɗen makka mukarrama ɗo ɓe sukaɓe meɗen ɗo ɗen wonɓe kadi wonde saabu e ko heɓoto ɗo kon e iwa ɗo rewra ka réseau sociaux hewti e dendanangal yimɓe ɓe Allah subhanahu wa taala moƴƴi e muɗum woni ko wiyete kon heɗotoɓe ɓen konnguli ɗin suba ƴetta ɓuri moɓɓide kon. Ayi ɗum ɗe andi ko hunde labande wongol heɗotoɗo e on tigi o suɓa e nder ko heeɗi kon o ndara ɓuri moɓɓide kon o gollitira e weltanike ɓe kamɓe kadi accudugol tanji maɓɓe ɗin e argol e tintiden fi wawo hiwrodirde ɓeydodiren andodiren kadi toki Allah subahanau wa taala ɓe seeni fi mum kon ɗo ɗen ɗaɓɓere gandal ngal yo Allah okkuɓe kutu muɗum newna ɓe kasa e jaam moƴƴere ɓe hewtoya kadi ka meɗen toon ɗen kadi ɓe ɓeyda kadi ha hin kadi tokkitade koɓe jokki ɗo kon walla ɗum kamanda keji moƴƴi. Haɗay so ɗum feƴƴi yono wonɓe e darde men e heeɗo min hiwri kon hirago islam min sanni o min tolni o kadi toɓɓere koɓe suɓani en kon ɗo yewtugol fi ɓural ko woni e noddugol e laawol Allah subahanahu wa taala. Ɗum ɗon haray e ko hunde hittude hunde mawde woni e daragol fi yo fi Allah wowle fi makko yo jante yo fi haqqeji makko ɗin yo fencite fencite feñinene jama on yama on wakkiline tiiɗinene ha wawa jokkude lawol ngol. Ɗum ɗon haray ko woni eɗen golle ɗon kon yani golle ɗen ɗe satta wonande ummo Allah newnani subhanahu wa taala kono baraji ko mum ko woni mum kono tiiɗi e yoni en aranon ɗum ka Allah subhanahu wa taala wi waman ahsanu qawlan mimman daa ila llah wa amila salihan wa qala innani min almuslimin. Yani Allah subhanahu wa taala ɓe istifham inkari ayo ala on ɓurɗo moƴƴude yani ko noon haray firogol ala ɓurɗo moƴƴude wa on neɗɗo
noddudo e lawol Allah subhanahu wa ta'ala ala on buddo on do mubbide kongol yani ko wola kom fop ka hore leedi do ko tawata ko ya wola goddo fi yo hedo o nafitora ala e kongol gol wawda podde goddo e mudum wola namu ha o konven ko witira ba mudum wa on darido tawata kanko ko woni ko fi podde gol yimbe ben e lawol Allah gol subhanahu wa ta'ala ala on do on baraji kala idan do ko hunde maunde tawata e no wawi ga pusa on tigi fi yo wonu on ne do buddu mobbide ko wolata bay noddo e lawol Allah gol ko noddata ko nge hore mudum ko dum buri mobbide ko wola kon kadi kadana do ala ko buri maunude e la ilaha illallah yo non noddo won ko dum woni noddude yani kanko ko kanko buri moddude ko noddata ko mudum ko dum buri moddude ko woni wada kon ko dum buri moddude Allah subhanahu wa ta'ala kuntum khayra ummatin ukhrijat lin nas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minu billah yani khayriyatul umma wonugol enen ko enen buri moddude moftelen nayi de jootina de rawni nayi de mari nayi de lami de yeddi nan ko honnum ko tawi hede noddude lawol Allah subhanahu wa ta'ala yamire yimbe ben ko Allah yamire kon dun ko moddi kon hada yimbe ko Allah hadi kon dun ko boni kon ko Allah hadi o hayno boni ko Allah yamire o hayno moddi idan Allah subhanahu wa ta'ala wadi khairiyya yani wonugol moftene lawol Muhammad sallallahu alaihi wasallam ko kanje hecci moftede mofteji feddi dum fop sabu mum on ko o do dawa ila Allah subhanahu wa ta'ala idan dun don holli wonde ma hunde rek o wonde ma wonde woni noddugol ilawul Allah subhanahu wa ta'ala tamudum hayin kadi holli wondema noddugo ilawul Allah ko hunde mawde tawdi Allah subhanahu wa ta'ala subi de taguno tagore nden fop o subi mabbe o tagi kadi malaika be subi mabbe Allah subhanahu wa ta'ala Allah yastafi min almalaikati rusulan wa min annas yastafi Allah subhanahu yastafi min almalaikati rusulan wa min annas Allah subhanahu wa ta'ala o wi mi subi e malaika ben be minela yani malaika ben fo be Allah nata ben buri hecci yani ko ben hecci ka makko be neli ben yu ar yottina e nela do sallallahu alaihi wasallam ma e nela be fikube men ko ben non hecci wa min annas yani o subi kadi yibe ben ben don kadi ko ben don kadi hecci e ngandi jaka jibril alaihi salatu wassalam tawde kanko Allah subhanahu wa ta'ala nelata e annaba ben e nela ben Allah wadi mo heccudo malaika be fop tan be nangal jinsul malaika ko kanko hecci be fop ka pura bayle de ngandi malaika be no mali no matto martabaji sengini rondi be arsh be ben don kadi ko wobbe go joko be jogiti be sabeji aljanna be e yitange be kadi ko wobbe go be wango to be ko baytul ma'mur be kadi ko wobbe go lan na tasi fa tako e golle ji malaika ben wona e mabbe e sendobe asikeji ettobe ruhuji e piji ko tawata do sipata kono be do fop sibe mobbandiri noni mabbe on ko hecci jibril alayhi salatu wassalam sabon dum sabu tay ko nelalo Allah subhanahu wa ta'ala kanko ni nelde nazala bihi ruhul amin innahu laqawlu rasulin karim Allah yima ko karim innahu laqawlu rasulin karim idan odo tayi wonde ma jibril alayhi salatu wassalam Allah hokki mo ngal bulal tawde himo rondi mission burdo mo ile mission jidi yottingul fi Allah subhanahu wa ta'ala bangina fi hakkeji makko di bangina no hana rewrede no bangina no hara battorede no bangina ko welata makko bangina kadi ko metta makko fi be rento bi won batti be Allah subhanahu wa ta'ala idan nela be kadi be fo mabbe Allah subhanahu wa ta'ala subi nder tagol fo nela be ko subi don ben non hande gabe fo mabbe hecci e heditibe ben tawde mission mo be jokki on ko mission e burdo ko wele sen dali e noddo ben kadi kambe kadi hala e zaman be hala be hecci yimbe ben e zaman mo be woni wemu dum hala be hecci e ngu zaman ko be woni ngu yimbe ben sifanama e annabar ben be woni nono e sifanama e ashabul kahf sifanama e so en janganam surtout yasin inani ko feddi e ndari sifanama zulqarnain sen dari
kala jogitibe yewtobe fi Allah men e zamanu be zamanu ben non hari Allah subhanahu wa ta'ala wadi be kambe woni hore idan tawde Allah subhanahu wa ta'ala itti o mission o jonni be o burni be ngatawore den heray dum non holli importance honde den kono non kadi e ka malaika be ka jinna ka yimbe hay ko jinnaaji di fop dum harade gandi e Allah subhanahu wa ta'ala kan wadi jinnaaji din kadi noddoji ton kadi fewdi jokkudi wulu hi ala ya nastama nafaru min aljinn fa qalu inna sami'na qur'anan ajaban yahdi ila rushdi fa amanna bihi kono wani en hatta don tel maka bure ka yondir kon ka qur'an hadith goto pet halten do len danila do sallallahu alaihi wasallam ma ki man da'a ila hudan kana lahu min alajri mithlu ujuri man tabi'a munuddi ila wal mu'jire lella wal mu'jire do embere wono yimbe jadirbe ben do jokkinde hunde don haray baraji ma di ko woni do derde idan haray musibe jubi teddube ha ko ko wete da'wa bi babu da'wati aw sa'u min babu ta'lim babu dambugal noddu gongol yaaji buri dambugal jannugo kullu muallimin da'iya wa laysa kullu da'iya muallimin en kala janno ko noddo ko laaka noddo won janno jandu gongol ko kan ko be jannata ko noddu gongol da way tawede example wona joni goddo joni publio di darsoji haray joni ko rubba hamil faqin ila man huwa afqa min yani kan ko ray anda no gasa ko ni muhtawa ko mo andi ko ko be do woni wadde do dum do si publiyama na fay yimbe be no gasa wori na ha e halaka o waawi naale halaka o waawi woni publiyude yawn yo technicien yo jodi baawo machine mo fejjinde conference wala do anglais ma conference wala do français ma conference wala do hala leedi wobbe wala jodi hausa ma yoruba ma swahili ma fejjina hala maninka ma hala soso haro nanata kono mo andi ko kon fejjinde do dum do ko hokkata ma baraji idan noddu gongol woni gole noddo be jinsu mabbe on no yaaji buri wono gol Jesu jannobe be jannobe sa janne ko tawata bari gandal mudum kono noddu gongo dum no hida way tawede der ton contribuant fa ko wawda way majal mawirda am domen ka mawirda do si da way joni anka ko a technicien bi da way on façon don ki golira do angi da way wadde gol kupuji kupa e makatiuji sautiya wala video kupadi e golira tan do anga wata do fu hettan ta ko janga fi affaire informatique a wawa fi dipiji kono hida way sodi gol materiel ji di hida way yubde goddo on don wona libre o libera dabere fi adal makko o jokka dun don aga dara woni noddulo ma joni anko ya anko ko defte de ma ko client mo inta o matuya client koy da way imprimer des client do 500 masalan ma 1000 inne joni fi bura noddingol ma di bura nakatel fajir ma bura nakate shuro ma bura jango soto kafe e juma masalan ma bural doogol baawa ala sirajuma masala ma tahiyatu masjidi dum wada dum lang tawata dan jono ko lang ka wata bibide yoba e printer senita e carrefour jidi senita e bureau jidi fenta ka otoje yimbe hendi do ndare no gasay mo jaydo oto wallo yaydo 30 minutes ma yaway woni yaway ko tire ngon jawde ma mari voyage gol avion dama ka airport ji senda yimbe jawonu jaw ka avion buri ko ngarewnti fonte goddu ngo ndara wobbe soda ko journal ji be soda be ndara wobbe udita ka baaw ka ecran ka julle ka jodo ndara ray mu hetti donc si ba limpiji fo si senda monti no way ndarude donc heba don goddum o golira ma o fekkina goddo woni sabu yon wiide pakistanejo woni sabu goddo feewi airport e amerique o jonnal o wayaki mo futtel man nabe fottu pakistanejo no jogi tester hisbe muslim mo sendude yimbe no jodi kasalde tante o wari o tayi o jetti o defter juzol hisbe muslim on o jetti le o jonni goddo o cadre jo jangudo amerique ton kono hari pewal ngal duda e watade goddo feewa kono wi'en hari pewal ngal duda be ka ko simeni hore makko o jetti den deftere ko arabu fous en anglais ala ton moy no anglais moja kono tay ko arab defter ne o jey ka djom fonte o wal jangudo wono yaa tipoyi holinde ma makko be ngi acci mi holle goddo ko firama defte do pakistanay jonnuma
o yettin deftere o jondi goddo firani de deftere do o ngi ndara mi firante de deftere kono ndara dara ko moddi no deftere go kan don de handa takkinide de do o yini honde o yini honde laba usulus salata laba no usulus salata o takkinde de deftere isun muslim o firani mo den don di de dalante de dalanni kay angide makko selli hande ni fewn do on do mi do andimo ni fewn do mo tawa e noddo de ngala wala Allah subhanahu wa ta'ala e hal anglais on wala anglais ko anglais o watta yewtere makko de yewtere fekkude de yewde gare sosio dum hala bi ikhtisar hala musibe be teddube wota yewa e hunde fode way wonde noddo e way de ndar star no dirali gandal manga tawano de kalisi ji madi tawano de experience ma on de way noddo de kala façon ji no hebi da fere de way tawede o man ahsan qawla mimman daa ila allah asal allah subhanahu wa ta'ala ان يجعل كلنا دعات اليه سبحانه وتعالى هذا والله اعلم صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين اين جارني كرمك وبم فتا كونا سيدا دي كونغودي مابدي يدودي دو دي كونغودي مابدي يوبدي دي دو دي كونغودي مابدي لبا دي دو دين تورو الله تبارك وتعالى كانكو باجو سيني دون يو ودام بي دون دو كامان ديكي مابدي مودي ناندي جانغو يا رب العالمين انين وومبي اندارو دي بن كادي بي كرمك وبي دو غال نولال غال بي نودي امين دو يو الله تبارك وتعالى نيوي نان اين jaqen dum do o newi nana en hotoren dum do araybe darike e tobbe hittude e himmude woni non no andirden non karam ko ben ko ayeji alqur'ana be atti en e neldude be fensitani en de hikkintini don hadith nulad sallallahu alaihi wasallam be hikkintini don tawjihadji e sharhu gol kadi dum do e weedi nan gol en ene wombe e darude ben ko honno haray dum do o warrete ah hari mimmi famirani no gasa an kadi hari afamirani kono itti hande bawo nde tawata joni mimmi fami wonde ma ha hila wawi tawede e be wombe e noddande Allahu tabaaraku wa ta'ala e de bure de be janti do wonde ma ne danki on no fewndorda o hida wawi noddude e gollawol do harako Allahu tabaaraku wa ta'ala wonda e noddande be sifike do e piji ndang woni hondu woni hande dabbugol koy ala hoydo wawa wallitaade fi sakugol mojjere wono wonden e tinirde nen e o saa hande do yoga e yimbe ben wobbe koko kirdi woni e sakitude fi yo yimbe ben jalo wobbe koko harmi woni e sakitude fi yo yimbe ben ndaru wobbe koko hanin kadi e konko harmi do wobbe kadi hara ko yo sakitu non fiyo yimbe ben hedo wobbe no sakita piji fiyo yimbe ben hilno e dun do waktuji mabbe di yego haray an wata tawe e nde fedde do kono tawe e hombe e bebe karamo ko be ben janti do woni hondum woni gandal gal jogida gal newina nalima wawgol sakitugol a jettanama ganto sa yi'i moƴƴere kande woni wo siko partagegol partage nden moƴƴere ɗon si tawi ko yottingol nden moƴƴere ɗon yottin nden moƴƴere ɗon si tawi kadi ko yaltingol ka jiifama totta fi nden moƴƴere ɗon yo gollitire wakkilo waɗa ɗum ɗon taweɗa e ɓen ɓe tawata haray ɗi ɓure jantaɗe ɗo heewuɗe dirɗe do o hara an kadi hida mari ton gebal musiddo juldo haray kurkanagol ma wi'en kurkagol e hunde keldunde hino hitti moƴƴa kono non wa kurkanagol Allahu tabaaraku wa ta'ala ala ko buri dun don e hittude ala ko buri dun don e wonde nafore ala ko buri dun don e wonde e keldude haray kaka makko wonden kaka makko kadi hotoyten jango aray non si tawi neɗɗanke on a woni ka aduna ɗo e yangagol bimbi e kiiki bada tawfiqillahi tabaraka wa ta'ala hara ko kanko Allahu tabaraka wa ta'ala on wonɗa e noddande fiyo yimɓe ɓen hulumo no karama koɓɓen jantiri noon fiyo yimɓe ɓen mawnimo no karama koɓɓen jantiri noon jantori noon fiyo yimɓe ɓen jantomo kanko Allahu tabaraka wa ta'ala fi yimɓe ɓen jantomo kanko Allahu tabaraka wa ta'ala haray on mo wonɗa e gollande ɗon wona yeebowo golle goɗɗo ko komo tawat ko aaden Allahu tabaraku wa ta'ala mo tawata wona eɓɓindirteɗo e neɗɗo kanko joddi makko ndin si o yoɓima tun anday o yoɓima
harayiden toro Allahu tabaarak wa ta'ala kanko bajjo senido on yo yoban en be karamakoobe men do moƴƴere heewunde o junnana en balɗe maɓɓe o moƴƴinana en battene maɓɓe ya rabbal alamin o ɓeyda barke e ngurdanɗan o ɓeyda barke e gandal ngal ya rabbal alamin haray en salmini dendangal wonɓe en e ndaarude haray ɓaawo hannde musidɗo julɗo tedduɗo ɓaawo nde nanɗa ɗi konnguɗi ɗo haray wata welsindo ka wonɗa wo no wawata wonirde wo e wakkilagol e sakitugol moƴƴere iɗen toro Allahu tabarak wa taala on kanko bajjo seniɗo yo tabintin en e ka dina ɗo o ƴettita en e makka ya rabbal alamin wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.